Moussa Oumar Maka ko samaya jalewre ile barogal baro gonden ko Baka Lamba Jara Jasa Sare Biram Bagnou Gorka Ali Paté waddi ko wuro ene wiye Walalde ɓooyi yettude Allah kono tuggude 2009 ha 2019 duuɓi sappo Walalde yetti Allah ko heewi sabu on gadiɗo wonde maire moɓe mbiyata le lion de l'île Lamorphile Moussa Sow Barogal Barode tuggude le 26, 27, 28 décembre 2019 ko ñalɗi wittude e ruttanade tarikh Walalde gila ɗo fuɗɗi ha ɗo yarete. Walalde ene jeeya e gure ɓurɗe ɓooyde e leydi Sénégal ñalɗi ɗi ko ni puɗɗori udditi ñalawmaji ɗi ko o mo ganduɗa kañum hande Allah fawi mairie ndi e jungo mum Moussa Sow maire mo Walalde. On jarama bandiraɓe ko adi fo mbeɗe welti mbeɗe wiya imam Babo Hamidou Aw Allah jarama duwaw ma ene moƴƴino ɗo duwaw tane enne moƴƴe Walalde a duwiɓe min jogui yakare kadi so Allah jaaɓi ko addete ɗo ko ma moƴƴu kadi e Walalde mi waɗi remercier kadi Farba Walalde Farba Bocar Demba no mbiɗon ni Yallah junnu balɗe oɗo duwaw mo wowni en on gaare jaam yon koota jaam Yallah junnu ɗum ha juuta rawane nde Pierre Bejjari ɗo ko mbinoɗa hen alaɗo hedde aduna joni kadi a wi alaɗo heddata e aduna yen battani duuɓi kewɗi Allah jarama monsieur le sous-préfet, mesdames, messieurs les élus, conseillers départementaux et municipaux, messieurs les délégués de quartier, messieurs les chefs traditionnels et mawɓe galleji de Walalde à la tête desquels se trouve Farba Walalde. Mesdames et messieurs, chères populations de Walalde, à vos rangs et qualités. Mesdames, messieurs les invités, notamment les représentants des villages voisins, Boki Nando, Barkeje Nando, Chili Nando, Dar es Salaam Nando, Walalde rewa wor gam go wuro wor. Mesdames, messieurs les panélistes, les rapporteurs, les membres du comité scientifique, les assistants, les membres de la presse locale et nationale. Il est souvent dans la vie d'une nation, d'une communauté, d'un groupe social, etc. Des moments historiques qu'ils vivent ou matérialisent de façon indélébile. Assurément, l'organisation des assises du développement économique et social de Walalde, initiée par la commune de Walalde, est un fait historique majeur pour Walalde encore, pour au moins les raisons suivantes. La première, c'est de dire que sous ce format inclusif et populaire, après 10 ans de communalisation, c'est également un fait historique qu'il faut noter. C'est la première fois également pour la communauté de Walalde toute entière d'engager un programme d'une importance qui consiste à revisiter et à aggraver son riche patrimoine d'au moins 3000 ans avant Jésus-Christ. Ça veut dire 5000 ans à ce jour. La cérémonie d'ouverture en votre présence, monsieur le sous-préfet, et de celle de mesdames et messieurs les participants, marquera, nous l'espérons, une nouvelle ère dans l'histoire contemporaine et dans les projections du futur pour Walalde. De nouvelles mentalités pour les ressources humaines de notre cher Walalde, de nouveaux modes de gestion, de nouveaux paradigmes. C'est ce à quoi le maire et ses collaborateurs, conseillers municipaux, conseillers techniques, l'administration municipale, etc.,
invite la population à une introspection, à l'appropriation de son propre envol pour son développement. Les termes de référence élaborés à cet effet sont assez clairs dans les objectifs et les résultats attendus. J'aurais pu vous résumer tout à l'heure le contenu des TDR, le contexte 10 ans après la communalisation de Walalde, après son premier plan de développement élaboré en 2011. Il est temps de faire le bilan du parcours. Qu'est-ce qui a été fait? Qu'est-ce qui a pu être fait? Qu'est-ce qui n'a pas été fait? C'est ce à quoi nous avons invité les populations de Walalde à le partager avec la population. Outre ce que nous avions donné comme information, il faut que ce soit les Walaldois eux-mêmes qui nous disent comment ils voient leur développement dans un futur proche, au moins dans les 5 prochaines années. Donc l'objectif, en réalité, c'est de mettre tous les acteurs de Walalde face à leurs responsabilités pour leur propre développement. Alors, les résultats, évidemment, que les concertations soient organisées et que tous les acteurs y participent. Le bilan, on va revenir là-dessus. On aura le temps de le faire tout à l'heure lorsqu'on aura à présider les panels. Les objectifs à court terme émanant de la commune sont également connus. Mais ce sont ces participations populaires qui permettent, au bout des 3 jours de travaux, d'entrevoir le futur de ce Walalde dans un plan de développement nouveau qui soit en parfaite adéquation avec l'évolution du monde, notamment aujourd'hui le désenclavement de l'île à Morphil, les politiques concernant les populations transfrontalières, etc. etc. Bandiraɓe, mi salmini on, mi juurima on. Haala ka mayen dañno kaldirɗen ɗum ɗo henne e yeeso tawde ko ɗeɗo balɗe 3 hen goɗeten programme o no yarata hannde ni e janngo so Allah jaaɓi e ɓaawo janngo ɗo gasara ɗo kala no potten liggodade ɗum sen jooɗima caggal yafnade sous préfet o e wiidemo Allah jarama o jarama omo jogui haajuji goɗɗi omo jogui liggeyaji goɗɗi kono wonno ko waɗete ko waddete ɗum koye laamu waɗata kadi koye laawol alay saago ɓe gara ɓe tawtore saabu ɗum kadi ɗo gasara ɗo kadi koye juuɗe mabɓe kadi ɗum gasara ko ɗum kadi hokkata hen doole hokkata hen kala ko mbawɗen yidde dañde hen sen nawi ɗum ɗo mbawɗen nawde ɗum e nokkuji foof tawana yaade ko gandanɗa hoorema yiyande laamu gandanɗa hoorema mo hande président de la république Macky Sall darni ɗo administration muɗum ko gonga haltede jontaɗo haalpulaar en de ko Macky Sall wallahi saɗɗe fof nde poti weltade saɗɗe fof nde poti weltade ceddagu noon fof e fuura fuɗɗi koye Walalde ɗum noon kannen ɗo ha ko heddi ko ara Allah jarama on jarama. Assalamu aleykum. Min calmini on goto fof inde mum e yettode mum. Tubakoɓe Fraysi mbi wonde ici c'est Paris, min mbimi ici c'est Walalde. Walalde noon ko mawndu ko rawa e worgo nde wonno ko nde o mo fuɗɗi. So tawi Walalde noddama walla Walalde noddi konngol ngol ko gotol amin mbawno wasde haalde. So tawi Farba Bocara ƴetti sawra haali ne yona Walalde fof rewo e worgo. Nde wonno meeɗa sertude ɗo ko Walalde mawnu
ko asde haala men noon juurata o e bange e maayo waalalde gonɗo toon o ena salmina on ena andina on kadi ko onon ñekkitta e nde ɗo fayre sabu ɗum ɗo ko fayre noon mo fuɗɗiɗi fof ñekkata hen nde puɗɗuɗon ɗum ɗo ko enen puɗɗidi ɗum noon alay sago enen fof ñekkitta hen enen duwono on yo Allah wat jaam waalalde rewo e worgo ko ni andi eyyi mi heeɗima monsieur le coordinateur walla monsieur le maire wi seɓɓe yo belta ene poti kadi weltade seɓɓe noon e nder waalalde so beltima heddiɓe fof beltoto nde wonno ko kiñe gacculi goto fof wonmo dawdi goto fof wonmo tawdi goto fof wonmo wonduno ha heeɓi ɗo meeɗa cende hay goto mbimi waalalde ko daña hewde e famɗude eɗen jetta Allah mbiyen alhamdulillahi rabbil alamin hay goto anda ɗo muuɗo woni mare muuɗo woni koye saɓɓe ɓe mare muuɗo woni koye farbaji ɗi mare muuɗo woni koye subalɓe ɓe mare muuɗo woni koye gallunkoɓe ɓe hay goto anda ko fof tan rendi Allah ne waɗi arsuku meɗen yo Allah ɓeydu gonden jaren yeeso assalamu aleykum wa rahmatullah eyyi bandiraɓe waalalnaɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu min mbiyetemi ko Diop Mbari Abdoulaye Mbari ɓurɗo andirede ham jo jofɗo e waalalde garmi koye inde Dieng Boubou Farba oɗon gandi Boubou wari ɗo ene duuɓi 31 o ari ɗo addimo ɗo ko bellal waalalde Allah rokkumi sutura o fewi ɗum ha fewi guntuɗen neɗɗo goto hande ne kay oɗo ñalawma mo yinno arde o totore Allah waɗi o wona celluɗo o wimi noon ko wawi fof yomi ummo noktoto mi ara ɗo inde makko mi haala e konngol makko ko ɗum addimi ɗo o wi onon waalanaaɓe on tinno sabu ko ari ɗo ko onon jeeyi ɗum so fodde adama e waalalde fodde ko waalalde jeeyi yo waalalde dar hen darde ɗo foti darade so histoire waalalde no haale yo waalanaaɓe ndaw hen dar hen ko foti haalde hen o wi noon min en tant que Hamdio Diop Mbari Abdoulaye ka ceɗɗo baalanajo ka sehiɗam ka hooram so kaɗo haalno haale mi alaji hawno wonmi sona an artowtoye on wasi on o noon waalanaaɓe o wi on tinno jaggodiron gonon neɗɗo goto waalade jeeyi ko jaggodirde jeeyi ko nannirde waalade jeeyi ko fewjidde kala goto moɗon addi yo goɗɗon towtere hono oɗo ñalawma hannde so ari yon tinno darɗon hen darde poɗɗon darade par ce que en mbawa dañde ko ɓuuri ɗum dañede noon koko nandi hen ɗum noon omo salmino on omo duwono on omo ñaago noon Allah moƴƴere o yen tinno ñalawmaji mbaɗi se gaari yen darde hen darde moƴƴere ko ɗum addimi tengtinde ko woni ko omo salmi noon omo dara jaam moɗon assalamu waɗi hewɓe tottaɓe konguɗi omo ganduɗa woni monsieur Mamadou Bousso le sous-préfet de Kaskas joom wuuro waalalde omon ɗo jooɗi délégué de quartier almaɓe min calminimo onon bandiraɓe noddaɓe on calminama onon kadi arɓe ɗo ɓe fof kadi on calminama wiide tan ko beelama arde tawtorede ɗeɗo golle e ɗeɗo golle pour ɓuddirgol ɗiɗo ñalawmaji ɗeɗo jewte ɗeɗo leƴƴande pour nawde waalalde yeeso pour ɓeydo pour wawa ɓamtade e sen yi noon waalalde no anda e diwan he waalalde ko wuuro ɓoyngo no anda e Fouta fof no anda e Law fof fitti wadde gaɗen ƴeewde cosaan wuuro ngo gila ngo ummi ha to ko heeɓi ɗo ha yetti ha 2009 noko heeɓi commune nde gila nden ko maire Moussa Sow addi ɗum te gila o addi commune o e ji gueɗe kewɗe mbaɗaɗe ɗo mo wuuro he wuuro ngo so ƴeewama nden e joni wayli kadi ko wuuro ko noon yarata yo yarat ɓe ɗo no yaara yeeso gueɗe kewɗe mbaɗama ɗo to gonɗen ɗo no wayi yanjude ni no waɗi fayida waɗama école aji waɗama dispensaire waɗama kasu on ji gueɗe kewɗe noon mbaɗe haalama kadi waalannaɓe ko dariɓe ko yimɓe liggoroɓe yimɓe développement firti ɗiɗo ñalawmaji mbaɗama ma kadi yimɓe mbawa darade hen
kadi en mbanno programme lulne kamɓe ɓe nodde ɓe jooɗo tan ɓe tonga deftere maɓɓe ɓe gaddane yimɓe wiya joni ɓe fof enen fof yen ngar kawren ɗo ndenten ɗo ƴeewen holko nawat wuuro men yeeso mon fof haala miijo mum ko yiɗi wadde janngo e jaam ganda an wurno wattede ko jiɗɗen wadde ko konngol ma nani hen gueɗal ma nani hen ɗum il faut no moƴƴi waɗi fayida feewi wiɗen kadi enen kadi en jeeyi programme enen jeeri koye men yen gandu ko yen jiiro e ko mbatten ko so hunde waɗama eɓɓama wa neɗɗo jogui wonɓe ɗo e wuuro he no wonɓe jogui banggueji goɗɗi wonɓe hot banggueji goɗɗi kala ko neɗɗo wawi wadde wa darnade wuuro ngo ne wawi wadde pour wawa ngo ɓamtade ko wiide hen en ñaago sen dalti ɗo yo Allah hokku en dañen tongande moƴƴe gueɗe moƴƴe ha mbawde wadde ko jiɗɗen wadde ko mi yiiɗa junnade Allah jarama on jarama caggal nde keɗiɗen Mamadou Bousso e gaccidat konngol monsieur le maire Moussa Sow caabiɗo ɗiɗo ñalɗi kuccodiral gostodiral miijoji yeeso e yeeso ɗum woni panel gadano oɗon panel noon soɗon paama mami artu hen joni panel ɗiɗaɓo o ko affaire commune Walal nde o waɗa tan faade joni wawa haaldede foof kono ma jubbe hen no feewi ɗum kadi ko min maire o haalata ɗum e inde commune o min ɓe mbaɗi yo waɗ dirigé oɗon commission oya commission o mo kalmi joni hakkadi histoire Walal jo ardi ɗum ko Dieng Julde Ñaayi caggal mo gandanɗa hoore ma ko président Boubou Farba noon woni président gueɗe on woni président programme o kanko o woni directeur général golle ɗe soɗon paam so oyo woni président de la république mata ko woni premier ministre meɗen voilà to banggal mairie ɗo ni ko maire haalata e rewde muɗum Ardo Amadou Guela Dieng on woni maire mon mo yiyoton jamma ñalom e rewde hen Oumou Dialtaɓe Kome mo gandanɗa hoore ma kañum woni deuxiéme adjoint au maire premier debbo dañƴo on titre e nder Walal troisiéme panel o on woneta fe on ne wayno ko focus ko kuccodiral kamɓe panéliste uji ɗi e onon population o ko faahe ko haala ko maire ñalli haalde ko waɗama ɗum waɗaka ɗum waɗama ɗum waɗaka hankkadi udditama e yimɓe ɓe jaltina ko woni ɗumen ko woode ko min puɗɗi hebde ñalawma o wona o gasi ɗon so hawre hoddori inchallah ñalawma janggo mataw wona oɗo assemblée populaire wonat ɗo kono kala joguiɓe gueɗe e wuuro ngo to banggal santé to banggal agriculture kamɓe pop e ko nandi hen eɓe ñaaga yoɓe gar ɗo ɓe ñallata e mairie ɓe ñalda e panité ɓe ñalda e comité scientifique o min mbawa jooɗade min ñalla heɗodirde salle de fête mairie goɗɗo ɗo ina yaaji ine wawi ƴettude yimɓe hewɓe min ɓe jooɗo kañumen fof gona e haaldude guila subaka ha hiira par domaine éducation kaja yimɓe ñalla haalde ñalla huttude ɗon e hirde kala ko daña hen kadi tongue hay to banggal histoire o kañumne commission mum ma jooɗo janggo wooda yantuɓe hen ɓe goɗa e liggade ko ni yarata mbete ɓaawo janggo so Allah jaaɓi sen jeehi galle Farba kikiɗe min mbaɗa noon restitution général holko tonga walla holko daña holko fuɗɗi heɓede e nder ɗeɗo kawre tongen ɗon gueɗel hen foof to banggal histoire men ganda kadi holno feuille de route o holno gueɗe jarata ko banggal développement économique et social aussi minen ne herɓe hen ɓe min kaala noon holno min dewrata hen ko rewata hen ko holno wonirta so golle ɗe gasi samedi so Allah jaaɓi an gadi heddo noon goto foof heede ko foti hedde ko muuloyta deftere développement économique et social poɗɗo hankkadi darade e walade enen fof jaggen hen o ɗum ko liggey dewowo caggal kawre ɗe saabu ɗum comité scientifique o ma yaha ni ne arte hankkadi enquête aji hankkadi ha wooda ɗo tonga ɗo noon wiye ha Walal naɓe noon tongi programme men to banggal ndema ko ni ɓe jiiɗi yaarude to banggal santé ko ɗum ɓe jiiɗi yaarude to banggal naggam e naggam ɗum ɓe jiiɗi yaarude woote par conseil municipal approuvé par sous préfet
de kaskas e rewɗo foti rewde ɗo hankkadi wona laamu ngu ko waalalnaɓe mbi ko jaɓi ɗum hankkadi goƴeɗen noon no mbaɗirɗen ɗum ɗon ha wona gila e doole men ha e doole laamu ha e doole partenaire uji men walla ha e doole kala jiɗɗo wallude waalalde e nder ko yiɗi ko Allah walla en Allah waɗa ɗen ɗum Allah jarne ceci dit golle ɗe baɗeteɗe ɗe noon ina jogii ɗowdi ɗi ko comité scientifique comité ko waɗete ɗo ko pop ina jogii ko ɓulni ɗum ina jogii ko miiji ɗum ina jogii ko winda ina waɗi ɗiɗo kayitaji ɗimin jiimi fof ina waɗi winduɓe ɗum Moussa Sow jooɗaki ne windi goɗɗo jooɗaki ne windi ko comité scientifique o mo gandanɗa hoorema so wiyama science kam ko joguiɓe science tigui joguiɓe karallagal joguiɓe gandal mbi ko ni foti yaarude ni foti liggorade haade amen wiide ni walallaɓe gaari ha kawren ko ɓen ɓulni mbaɗi ɗiɗo tederuji mbaɗi programme o ha gadi ha kiɗi won nokku min gandi han kadi hundere nde hayso ɓendani no fewi ne ɗeɗi waɗɗidde no moƴƴi han kadi heddi tan ma rogo dostude tan ko rotte min kaale noon min gari hol gardiɗo oɗon comité scientifique e ko Yaya Dieng Farba Yaya Dieng ardi mon ɗo Yaya Dieng ne wawi ɗum ko ɗum o janggi gandon noon janggaleje Moussa Sow ɗe nanoton ɗe fof noon ko Yaya Dieng woni caggal de omo nehani Moussa Sow ko kaw makko kadi tigui rigui omo ɗofti ɗum kono ko dilloton Moussa de dilla ko fof noon ko Yaya woni caggal o pamon ɗum gandon arɗo kam mi haalanda haala moon ko on wawi wondude e walal naɓe on heede e walal naɓe min noon mbeɗa yetta Allah farbaji ɗiɗi taari kam machallah mbeɗa yetta Allah no fewi et c'est important mbatton en haqqille ko kalmi ko kadi tesko ɗon ɗum ko Allah waɗiri yo waani farbaji ɗiɗi cahi kam jaltaɓe goɗɗo kadi tati kam alors ko jiɗɗon machallah en jetta Allah en noddiɗo ɓokkinaɓe en noddiɗo barkeje hujaɓe barkeje siwalɓe en noddiɗo Thily mi haalata en noddi siranaɓe Dar Salam son belama ko funnague walalde e hirnague walalde gaari ɗo bisimilla moon ko haalete ko goɗɗum kadi ma haale hen sa wi développement walalde wonɗo faya développement o wawata waade tan ko tawa enen e hoddiɓe men kadi eɗen jaadi hen ma aroye haala hen a wawa wiide aɗa waɗa ɗo moƴƴe ɗo agriculture walla won gueɗe tawa ɓe taariɗa ɓe ndenduɗa nokku o mo ndenduɗa ɗum on jaadani son jaadi nden ɓurata fewde kadi sa nokki longguede aɗa wonde koddiɗo ma tan no moƴƴi mbaɗa feere kañum ne daña hen hayso ko abbere wodere a wawa haalde kadi mbiya aɗa waɗa ɗo exemple tan probléme sécurité nokku o guilay wuyɓe ha yaroɓe drogue gure ɗe fof ma kaɓe ndenda ɓokki e walalde e barkeje enen e ɓurɓe ɓaɗodirde ɓe hay siwre ne jeeyan hay woɗɓe ne jeeyan kono noon hunde kadi wodat ɗo fuɗɗi en mbawa rendude mbiya ene kaɓane ɗo hunde tawa en mbawa rendude enen fof ndenden kaɓana ɗen hunde nde so bonande umma saliyama ɗo e walalde dogui fayi barkeje ɗo funnague ɗo tan waɗe ɗon ɗo cimmotako ɗo yoɓe cimmoyo barkeje cimme o ko continue ma walalnaɓe jaaton cimmoyo ma ɓokkinaɓe jaaton cimmoyo vice versa e gueɗe goɗɗe e goɗe gaɗe kadi gonɗen koye saaha intégration sa wiya ɗo développement économique et social ko intégration wona ɗo tan ko ila moto fil foof ɗum noon ma en garoy par ce que won projet de développement intégré bo wadde ɗo e nokku o surtout jagguɗo e agriculture emin ɗum waɗi min kadi ɗeydade noddude hoddiɓe men ɓe ko dañƴen ko bande mami mema o yii jiiya ko golloɗa e muɗum woda o nafi ɗum woni sababu o ceci dit mataw han kadi enen fof en paami no golle ɗe siforto donc demain so Allah jaaɓi kala joguiɓe ɗo hunde tawde koye walalde e programme o ko fuɗɗa memede hen mayen limtoye ɗum kamɓe communauté sawɓe explique ko ɗo wonata ñallanɗo amen emin tonga éducation min tonga santé min tonga emin mbaɗa remercier kadi wonɓe ɗo ɓe foof saabu ɗum hande o oɗo programme scientifique emin garde haralleɓe ardiɗo men ko biyeteɗo Tamsir Fall ganduɗa ko neɗɗo gando ɗum woni golle muɗum ko ɗum ligganto Sénégal min gaddori ɗum ɗo
ko neɗɗo kadi momin gandi no feewi kadi ko ɗo tan jeeya ɗo e gawde boofe walla donc ko biddinajo ko donc bandiraɗo gandon ɗum caggal ɗum sukaɓe walalnaɓe nanɗo oɗon jii oɗon kuccodiri men hen ko étudiant ji gummi ko ha Dakar gari kamɓe fof eɓe mbaɗe eɓe ɗo daari darde tinde e nder golle ɗe kammene won gueɗal ngal ɓe ƴetti hen pour ha ɗeɗo golle mbawa ɗewede no hannirta ni e nder hen enseignant ji walande nde jogui fedde ardi ɗum ko Demba Djibi sukaɓe ɓe on jii déjà eɓen ɗo jooɗi kamɓene ko nder liggey ko wonno kamɓene ɓe jogui karallagal ɓe jogui gandal so wiyama comité scientifique ne daaro pour fewnude ko wayni hen ɓe mbi alay saago eɓe jogui noon hay activité ji goɗɗi ɗi ponno wadde ɓe goppi ɓe mbi ha oɗo programme gasa nde mbaɗ ɗum kamɓene ɓe gaddi hen yimɓe mabɓe eɓen goni hen mi haalani noon conseil ji municipaux joguiɓe les présidents de commission Demba Sarr nanɗo voilà je vois Penda Sy je vois Coumba Boɗel etc onon délégué de quartier ɗi ɗon ko goto foof feƴƴata koto foti goto fof dana liggo hen liggey mo foti wadde o donc ko ɗum jinnomi haalande on ko ɗum woni ko woni ɗo henna hannde no huccodiri e moon walalnaɓe fof kadi noddat hay goto min cikki yejjitaki mo jumata noon ala kono kan fotɓe noddede ɓe fof goto fof e titre mo joguiɗa e rang mo joguiɗa kaɗo haala yettimama kayitaji gaarema a noddama no poɗɗa noddirede ni section ngaji fof kalanama woodi arɓe hannde Bambey naɓe gaari won ummiɓe Lissa gaari won ummiɓe Nouakchott gaari won ummiɓe Dakar gaari wonɓe caggal leydi ɓe balɗe nogas e quelque min créé ko groupe koye batuji min ñallata jamma e ñalama groupe o wonɓe Amérique nani hen wonɓe Canada nani hen wonɓe Australie nani hen mi haalani noon France mi haalani Nouakchott mi haalani ɗo e walal somi welama ni mi wiya batu ngu ne wawno gasde tan e oɗon groupe saabu ɗum ko haaluji tiɗɗi kala hen goto fof haali hen ko woni miijum ɓe goytima koɓe goytonno goto fof kadi haali eno faamiri eno yiɗiri par ce que so wiyama batu yimɓe ne kalda tan ene jawta tan an a yiirani min ne yiirani kono ko boni waɗaka toon duko waɗani toon ƴattoje mbaɗaka toon ko haala peew nde gasi kadi minen fof min jahudi kala kadi koɓe kalno emin test comité scientifique woni siiw wonen ko windi ha heewi won golle mbaɗaɗe ha so liggey o kadi ɗoɓe goni ɗo kadi eɓeɗa siifa en en direct eɓeɗa mbaɗen suivre en direct saabu ɗum groupe o hande ɓe mbawa nadde kono groupe o nana guila puɗɗiɗen faade joni ko haalete ko eko fotete ko fof nana rutte mabɓe ha golle ɗe gasa so golle ɗe gasi kala ko tonga hen maɓe gandu tawde noon liggey poɗɗo waɗede final o ko caggal assise aji ɗi caggal assise aji ɗi hankkadi ndendinten gueɗe ɗe foof wooda ko tonga wooda ko mairie kañum ne ƴetti décision muɗum anda ko ɗum ɗo ƴetti holliri ɗum ɓe foti hollide honno mbirmi on joni ni conseiller ji goto laamu waɗa validé wona golle ɗe gasi emin jafno kala e nder golle jiiɗo hen ko gandanɗa hoorema maaro ne weññi kono kam wona ina haaɗa walla ina ɗawa noon mbeɗa yinno ɗum haalde kadi ha ɗum leera gueɗe ɗe fof kadi kala guel ne jogana preuve uji laaɓɗi ceer ɗum noon ko walalna fof ndendi ko yimɓe fof ndendi hay so neɗɗo wawa ɗum ɗawde hay goto kadi min jeyani pourquoi golle ɗe ɗe mbaɗe ɓe nodde ɓe mbasa nodde ɗum noon bandiraɓe ko ɗum jinnomi haalde payen e premier panel o ko gandanɗa hoorema ko histoire walalde noon so wiyama histoire walalde noon ko hunde mawde mbiɗen eɗen engagé ɗo famɗade par ce que walalde ko wuuro nayewo walla ko nokku nayewo walla ko diwan nayejo so wiyama preuve tan tawde archéologue uji gaari ɗo ɓoyani wonko jaltini ɗo neɗɗo ina hollita oɗo neɗɗo e koɓe liggotono ɗo on saaha duuɓi Cheikh Issa faade jom gonɗen koye 2019 ujunnaji e sappo e jeenayyi ujunnaje tati yeeso hade makko jibinede ɓenno gonno ɗo wonko mbaɗanno sa rendini hande woni ujunnaji 5 hitande te ɗum ne koko fuɗɗa yiyede tan par ce que ko yiya ko wonɗo ummino ɗo ummi ɗo wonɗo ummi wonɗo ummi kono ari kam ha yetti ko ɓurɗen kadi maîtrise hen ko woni histoire walal hoto honno guila gaɗa maayo ha ɗo joom boru noon loppata boru mum sen cuɓima Dieng Boubou Farba
en mbaɗi ɗum yo arduɗen golle minen de Allah ne walli min deke min juumari min poti min mbaɗi koɗo foti wonde ɗo ɗum kam emin gandi kam minen déjà mairie o on banggue kam Allah walli min so wiyama directeur golle ɗe liggoto ɗum omo haalde ko mawni ɗum ɗum falma ko mawni walla kaw makko omo haalde e kaw makko eɗen gandi karallagal makko eɗen gandi jangde makko eɗen gandi ko jeng julde andi e histoire walade e histoire uji goɗɗi ɗi foof ko professeur ko jangguinowo ina andi ko woni hen so wiyama on yo ɗow golle ɗe effectif min juumani min mbaɗi rapporteur oɗo commission holyon ñaayi farmama ñaayi jeng nan ɗo on jii ɗum kañum ko minigo ko kañum woni rapporteur ɗeɗon golle waalal naaɓe fof nani hen min kawri ɗo hannde ko koye fannuji ɗiɗi hen gueɗal min ɓooyi ɗum haalde waalalde ko wuro ɓooygo wuro laamorgo ɓooygo gilay jamanuji ɓooyɗi gilay lampirde Ghana lampirde Mali en gueɗe ɗe pop ko dillanno waalalde nde dillanno ne jogui on rôle farba waalalde walla mi wiya ni ren farbaya no farbaya gonno ɗo ko hunde mawde e nder Fouta ɗum wona gueɗe poɗɗe woppede ɓenna saabu ɗum ne waɗi golwole moƴƴe mbaɗanode gila nden ɗe ganduɗa hoorema hannde hay sukaɓeɓe ne poti aussi andude ɗum winde fewnite min jaada e jamanu yimɓeɓe ganda ko wonno ɗo ko mbasa yejidde hanki ɗumen sa ƴeewi hannde Sénégal na waɗa réécrit histoire Sénégal mais somin mbaɗani komin poti wadde ko ɗum ɗo majjat ko minen noon waalalnaɓe mbawi wadde ɗum mbawi daranade ɗum min ɓooyi miijade ɗum guila histoire Sénégal ni wiyani no windete ça fait plus de 10 ans guila commune o waɗa min mbaɗi créé une commission du patrimoine historique de waalalde min kalfin ɗum goto e mawɓe wonduɓe amen ɓe liggueyaji ɗi noon ne leeli wonno ma ndewa ɗo kadi hundere nde ene yaaji ko hannde min mbaɗi ɗum lancé ɗen golle so mbaɗama ha timmi min dañi minenne komin mbawi ɓeydude e nder ko Sénégal winde ko min totta ɗumen mais minen koye amen jeeyaɓe ɗo ɓe wonno koye amen kadi min bindanta ko ha ɓiɓɓe amen a yaltoɓe e waalalde ɗo e duuɓe kirali fof ganda ɗum c'est très important ina yooɗi kam ande laamu ngu wonko waɗi sabu ɗum ko wiyete démocratie ko ɓe kala mbiya la révolution torodo de Thierno Souleymane Baal ko 1776 mais ko wonno ɗo e waalata ko hecci 1776 fof nde farba waalalde e woɗɗunoɓe jaano notoyade Thierno Souleymane Baal to e boode omo haalanaɓe ɓuure e gueɗe poɗɗe wadde ɗe nde o hawre farba kala ko haali wiya minen kay ɗum min ɓenni ɗum ko ɓooy ko haali fof wiya min ɓenni ɗum ko ɓooy o wi wadde ko mbaɗanmi ko wade nawrani on onon kay on jettinoma ɗon donc guila hannde ɗum arani donc muudo hormo ɗo heeli ɗum ɗo e démocratie mo addi ɗo en e nder Fouta o tawi ko ɗum ɗon ene woni ɗo e haalal farba wal ne applique ɗum duuɓe kitaɗe non ko hunde nde ganduɗa ma c'est important de le visiter ça deuxième aspect rencontre o maire duuɓi sappo ene yooɗi présenta bilan ma jamanu o no wayi changement ji mbayi heewde ni surtout dans l'île à Morphil hannde désenclavement nana waɗi laabi nana mbaɗe programme uji développement tan somi miijima tan puma mo Allah halfinimi hannde o grâce à Dieu grâce au président Macky Sall ko dogata ko miija ene jogori waɗe tan e nder Walal en tant que commune frontalière te gandanɗa hoorema ko ɗon tawmi ɗum mais alay sago waalalnaɓe ganda ɗum intégre ɗum e nder programme mumen communal kañumen ne mbawa yaadude e jamanu won bilan mo min jogui neɗɗo sustata huccide population ne haala programme waɗa bilan tawa ala ko waɗi tan laaɗi on nani ko waɗa ɗo ko on keeɓi kayitaji ɗi on jii ko winda hen go on jii ko waɗa hen go ɗum kam alhamdulillahi rabbil alamin on pawe guire moɗon kono ɗum fof e wonde so tawi a présenti ɗum yimɓe kadi ko wuuro laamorgo ɓooygo ko wuuro ganduɗa traditionnel ɓe paama noon hankkadi ko jogori arde ko kadi il faut que population waɗa approprié golle ɗe kamɓe koye maɓe mbawa darade mbete programme à court walla moyen long terme poɗɗi arde ɗi tawa hankkadi ko waalalnaɓe e koye mumen ɓeydoto nattude nder hen wona saabu ɓiɗɗo baalalnajo mbanno Moussa Sow mataw wonko wawi walla ne jogui relation ina naata ne yalta ne adda kono yimɓeɓe e koye mumen hankkadi il faut que goto fof jeeye hen ɗum ne wawa wallude kadi janggo e jaam so won lomtiɓe walla won abbiɓe min tawa hankkadi transport ɗo waɗe ɗo waɗama eyyi kadi noon mandaji ɗi koko gaasi
hankadi mandaji goɗɗi nana gara e min jiiɗi hollude minen koye men aussi min bilan momin mbaɗi Allah ne wawi ɓe mbiya min Moussa ligguima continue golle holko wawi fayede tan kam ko gandanɗa hoorema min kala domaine d' activité gonɗo ɗo min mbaɗi ko waɗa min kaali aussi komin dañani wadde hokki joni par exemple yeru to banggal sport min mbiyano ko min il faut min mbaɗa stade de football ɗo stade de football somi wiyama yo waɗ ɗum min mbeɗa softana ɗum saabu ɗum jamanu amen minen ko hen ɗum min kawri nde pelé wiyete pelé naggam e naggam minen ko nde min peeñi min cikkanno ko min ñamata min jarata ko balta min toppirino sa fijiri hunde noon ha heeɓi won ɗo komi continue toujours wallude sukaɓe sode équipement sportif et cetera nde wiya yo waɗa terrain de sport ɗum waɗi mbeɗa softanno ɗum min mbaɗi hen négocié PNDL wima finance ni waɗande min mur e grillage mbete min mbawa dañde après tribune ɗum fof mi négocie kono noon ha joni ɗum yahani PNDL ponnoɗo wadde mur o dañani jokkide ɗum no yiɗirno ni saabu ɗum mataw quelque part en tout cas apport personnel mbaɗano min mbaɗi kono PNDL jinoɗo finance min waɗani ɗum waɗi hande o haydara fuɗɗaki malgré que terrain o waɗama hay pose première pierre waɗanoma gollaki ɗum ɗon ne jeeya e golle ɗe ganduɗa il faut min porsa so wona PNDL wona goɗɗo min ƴeewa holno min mbaɗi réglé oɗon probléme satisfaction ko confiance mo kore jaam kollimi satisfaction mo kore jaam mbi e nder ko liggaɗo ko satisfaction aussi e liste gueɗe ɗe gandanɗa hoorema e nder ɗiɗo duuɓi sappo min ligguima ɗum te gona gueɗe pamɗuɗe woppani haydara wona jeunesse wona rewɓe wona to ndema partout gueɗe hen fof woodi komin memi wona éducation gueɗe ɗe pop wonko daña école maternelle minen gaddi ɗum ɗo sa ƴeewi école 2 minen ɓeydi ɗum lycée wonko min mbaɗi hen et cetera hay formation ngaji hande sukaɓe hewɓe dañi diplôme aji ɗum fof kadi ko man e dille emin mbaɗatno ha wonen dañi diplôme aji hande nana mbawa liggade taw jangdi men wonɗo hanno mais mbaɗa dans le métier du bâtiment carrelage eko nandi hen hande o nane jogui ɗum ɗo ɗum noon ko satisfaction ko banda men so beltima tan mi weltima feeram ala ko feere yimɓeɓe ko jiiɗi ko emin jogui noon min gandi ko woni ɗo ko yahata min gandi ko min paami gueɗe peut être ɗemin mbawi action pour moƴƴude kono noon koko kamɓe kolliti min yidde mabɓe nde ko ɗum tan woni feere nde min gabbata goɗɗum ala kono ɗo kam paama kam sur le plan infrastructure machallah so welama wiya golle ɗe ko gasde so wiyama kadi to heddi tan kadi koto banggal développement surtout activité agricole o ko ɗo min jiiɗi noon wadde feere mbeɗa aménagement ji ne ɓeydo e nokku o mbeɗa yimɓeɓe kadi darto darde hesere ndema ka watta ñammindiɓe yarna ɗumen watta jogade ɗumen ɗum noon ko ɗum kadi woni la principale activité ɗo hen voilà walalde commune walalde ene finayi mum ujunnaje 650 fittandu commune mo walalde hakkude mum e route national ko 42 kilométre commune mo walalde ko wuro aadi e wuro ganniji wuro walalde leɗe 5 ene tawe mum beelal salluɗe nawde demba dado boyngel walalde hoɗi ko e maayo waɗi ko tufde 7 tufngel 4 tufnde aramnaɓe ɓorngel tufnde salluɓe tufnde jama babanti tufnde jaano tufngel kumbakari e boyngel walalde ko weeɓani e leppi men gadanteɗi tawede e kala gure ene tawe ɗon e nder walalde jagaraf farba maysa joom jaano jagodin e jaltaɓe soko tawi ko komenaɓe e camɓe piili soko sarankoɓe piili wiyete ko jeemayo lefol jeetaɓiwol ko wiyede monsieur le maire ngol ganduɗa ko ɓiɓɓe leydi kala ndendi poti hen mo kala hangol wawi finde e galle mum bandiraɓe en paami woni wawde ardade ko andude fotani woccidde ruuda ha woɗɗa natta soynade ɓe ardino ɗum maire mo walalde Moussa Sow andi yaari sesa daagi lombi e nder ɓesgu commune mo walalde